problème na fami mon rewɓe Africa hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juuɗe Mouhamadou Thioubado ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Nourdina Hamad Aliou Rey gorko mo daara haalayɓe en dewre makko en juurima dendagal seeramɓe futankoɓe en jetti Allah kadi dukkuɗen cellal hokki en coftal ha mbawɗen adde jodnade bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗinade bandiraɓe kala saaha émission meɗen debbo Africa tawde mbiɗen debbo Africa ko émission mbaɗo valoriser rewɓe Africa naaɓe wadde kalɗo jaaɗen men jiilo rewɓe dariɓe ɓe ganduɗa walloɓe rendo beele mbawani wadde ɗumen jewte hande noon so tawi on jiinde ɗo darde wonko jiinon ɗo après min gartu hen kono noon ko hande ko yidditirde e fedde nde ganduɗa ko fedde witende les femmes leaders ɓe ganduɗa ko Mauritanie naaɓe ko hande ɓen tawɗen hande e nder chaise mabɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗa formé sukaɓe kono noon haɗa men woɗɗoyde hen haydara ko idade hokkude micro o présidente mabɓe o waɗa présenté o hoore makko o waɗa kadi présenté ONG o walla mbiyen fedde tawi koye PULAAR gartaten mbiyeɗomo konngol caggal nde o salmini kadi woda inchallah ɓe mbiyeɗen konngol ɓe ganduɗa koye terɗe fedde nde mbawa haalande en holko fedde nde yaata holko darne fedde nde holko ummini fedde nde donc présidente fedde nde a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere bisimilla ma e émission men debbo Africa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbiyetemi ko Assa Diagane ko min woni présidente des femmes leaders pour l'égalité et la justice wa machallah emin calmina won Piindi TV emin jarno on kadi min mbiyamon kadi won jarama no fewi ko garɗon ko kadi pour yidde yidirde amen kadi jiyon kadi golle ɗe min golloto joni noon machallah komin dental rewɓe noon mi passa konngol wono Fati An kanko woni secrétaire général femme leader pour l'égalité et la justice. Allah jarama madame la présidente donc eɗen gartat ga e denɗi Fati An fo makko ne fewi ko yettonde tan woni caɗele donc dokken mo micro meɗen tawde mbiɗen kanko woni secrétaire général fedde nde te eɗen gandi fedde jogui ɗum tigui ko secrétaire général o mbiyeɗomo micro o waɗa présenté hoore makko o waɗa présenté fedde nde e Fati An denɗi bisimilla ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh en mbi bisimillahi rahmani rahim en puɗɗorima inde Allah yo Allah hokki en kadi gaynirde inde Allah en calmini ko woni ɗo ko fof kono ko adi eɗen calmini ko woni ɗo ko en jetti en jarnima dendi meɗen Sali Dia gummiɗo leydi e leydi taccimaji ari juurade en ari yiidude e men ari haaldude e men so en calminimo en gayni en calmina dendagal bandiraɓe men to goni kala biyowo mbimi wimami to gonɗa e aduna fof min calmini téléspectateur uji Piindi TV min mbiyetemi ko Fatimata An jeeyami ko Magama mboɗo bouge no fewi machallah et le développement en général komi membre fondateur femme leader pour égalité et la justice kono noon kadi komi membre femme leader Afrique on formation gadimi wadde leadership pour le développement et la protection de l'environnement en Afrique ko ɗum gadimi wadde ɓe gondumi ɗo noon ce sont mes partenaires ko sehilaɓe amen ko bandiraɓe amen ko ɓe min darotto femme leader noon ko fuɗɗi ko nana waɗa joni duuɓi 4 komin dañi récépissé waɗi duuɓi 2 amin liggo nde covid ari nde noon min tardino min jooɗino aduna o fof jooɗorino ni covid ɓenni min ɓamti golle to min ɓamti golle ɗo amin dilla kana ko woni développement kala ko neɗɗo ene waɗa tan nena waɗum yeeso amin hen so prix ji monti min jalta so sukaɓe rewɓe janama min jalta so debbo waɗama ko fotani fewde min daro min kaala so min tawi miskineɓe min ƴeewa ko min mbawi waɗandeɓe so min tawi bayeɓe e alyatimeɓe ɗe jooɗi kadi min ƴeewa ko min mbawi waɗandeɓe hande noon min gari koye la frange jeunesse masculine et féminine sukaɓe men rewɓe e sukaɓe meɗen worɓe koɓe janggoɓe koɓe yakari so neɗɗo ne fewna janggo muɗum fewnata ko ɓesgu muɗum min gari noon hande wadde ko pâtisserie ko wayno gâteau ji en ko wayno pizza ji en ko wayno madeleine aji en pour plusieurs raisons ko addani min wadde ɗum ko ne heewi ko adi fof so jomum wawi ɗum ma fewnan hoorema kastari so sehilma hono Sali Dia wine arma hirde aɗa wawi fewnande hoorema saɗa dawa sa nawi kastari ma a sodata ko codata ko anda no fewnira ko pewnanɗa hoorema ko ɓurata fewnitadema janggo e jaam saɗa jogui fedde ne wima ne ara ma tour au lieu aɗa commande ma fewnan hoorema so tawi kadi jomum ko joom peeje ko jajaho ne wawi wattude fewnude joƴƴina boutique yeeya daña ko soodi kayeji daña ko soodi bikuji ɗum noon kadi sukaɓe rewɓe ne mbawi wadde ɗum sukaɓe worɓe ne mbawi wadde ɗum hande noon min noddi ɗo sukaɓe rewɓe te wonɓe ɗo ɓe tabarakallah machallah ko Mauritanie en miniature fulɓe ne ɗo safalɓe ne ɗo soninkoɓe ne ɗo jolfuɓe ne ɗo fedde nde ko noon aadori eyyi joni noon
ma taw ko chargé de communication amen wi pular muɗum wona labɗo no fewi hokki men konngol eywa so wonti présentude produit ji ɗi noon men gartu men gartu on hade men faade wadde présenté produit ji ɗi a haali ɗo haala fedde nde darima somin jumani mbiɗa woni duuɓi ɗiɗi ko keɓɗon récépissé moɗon min mbawi andude idée o holto ummori kadi hol tan ko ummini on e sosde fedde nde eyyi idée o to ummi to ene woɗɗi seeɗa waɗi ɗo dumunna kala concours jaltuɗo so min ƴeewi résultat ji ɗi tan ko leñol gongol hol yaltata leñol gotol tan ko ngol tan admata ewa min ƴeewi min ƴewtidi batte jangde amen batte concours aji amen batte gueɗe amen foof wuro leydi ndi leƴƴi nayyi ɗi fof ne ɗo leƴƴi nayyi ɗi fof eɓe jangga leƴƴi nayyi ɗi fof eɓe gandi leƴƴi nayyi ɗi fof eɓe mbawi kono kala ko waɗa ne wayno ko leñol gotol tan feeñata hen nde min jeeyi hamin ƴeewi min ƴewtidi amin noddodira goto e goto ɗiɗo e ɗiɗo hamin pelliti min mbaɗi groupe WhatsApp min mbi ɗum ɗo ko caɗele leydi ndi ummoɗen kaalen hen amin ndewa hamin mbaɗi bureau min ndewa ha bureau o timmi min jeehi min déposé récépissé amen yalti gila ñande noon min déposé kayitaji amen tan laamu Mauritanie son jeehi ha on nandiri on mbaɗi statut e règlement intérieur sa addi ɗum préfecture a déposé a dañi numéro tan aɗa wawi fuɗɗade activité puɗɗiti liggeyaji amen to min puɗɗiti noon ko rewɓe tan joni noon ngol ɗo lawol ko min mbaɗatno ko min mbaɗi ko heewi mais ngol ɗo lawol min calcule sukaɓe ɓe rewɓe ɓe worɓe ɓe dans l'optique aussi so jomum tawi dartini jangde muɗum aɗa wawi dañde hunde to nannguɗa wona réinsertion généralement sukaɓe so goppi jangde tan gonata koye laabi te cukalel so wone lawol ala fof ko ronki tawde ɗum hen lawol ne hulɓini banditisme nani hen délinquance juvénile nani hen sahaji wona mabɓe jogotoɓe des armes blanches waɗi ɗo dumunno balɗe ɗiɗi tati fof ko kaari yuwama laaɓi kaari warama kono noon sa hokki jomum formation a hokkimo ko no dañirani hoore makko jawdi a tottimo no liggori ene wawi bonandeji gonɗi e bedda ɗi kanko ɗum wasana wordemo ɗum ko objectif amen principal pour wawde fottude sukaɓe ɓe e lawol dewgol lawol eyyi ɗon ɗo kalta haala lawol dewgol lawol kadi so wiyama les femmes leader tan ne andi tigui ko rewɓe ndenti mbawi wadde hunde so tawi noon rewɓe ndenti ene mbaɗa forme worɓe firti ko yumma ene foore e aduna he firti tan ko gonɗon rewɓe ko debbo développement rewi koye junggo debbo par ce que tawi wonano ɗum on ƴettata worɓe oɗon nan ɗumen kono yummum worɓe en so tawi hande on kadi ko foti noon darin ɗon ko pour injustice jiɗɗon ko daranade ɓiɓɓe leydi ɓe woni nde puɗɗorɗa e nder haala ma on ƴeewi formation uji e résultat ji moƴƴi fof tottete ko leñol gotol te leƴƴi keddi ɗi nan ɗo keɓani gueɗal mumen e leydi wandi ndi beele nde puɗɗi ɗon combat wonde hande ala caɗele ɗe dañƴon e banggue laamu yiɗa ɓilde on liiɓa on par ce que ne gandi koye lawol gongol gonɗon eyyi so tawi tan kam neɗɗo haaldata ko Allah minen kala nde min jiiɗi yaltude amin jalta so min gari les forces de l'ordre ngara ɓe mbaɗa min encadré minenne kadi nous sommes responsables min gandi heure uji autorisé aɗi min mbaɗa komin ponno wadde so ɓe mbi gasi min koota par ce que minen e nder peeje amen min mbi ko somin mbi yimɓe gaare jaltide amen yomin jogo responsabilité wadde ɓe lawol ɓe mbaɗa koɓe mbaɗanno ɓe kaala koɓe kalanno ɓe koota taw ɓe pindiraka alhamdoulillahi komin puɗɗi yaade ko kam machallah min ngala hen caɗele eyyi par ce que constitution amen ne hokki debbo walla neɗɗo fof citoyen saɗa andi droit ma yaltude manifesta eyyi kono noon minenne kadi amin tiiɗi wonde somin paye yaltude min noddat yimɓeɓe min kalda e mabɓe eɗeni jaaha ko waktu joguiɗen so waktu men timmi en kootat on bloquata circulation on attakota ko e des biens publics kadi on désordre ta so ɓe jaaɓi min jaaha kadi alhamdoulillahi membre uji amen ene respecti ɗum komin puɗɗi wadde ɗum ko kadi min ngala hen caɗele yo yaaru yesso à part formation oɗo mbatton men gartu hen e caggal ko takno on sosde ɗum ko jangde nde formation uji ɗi résultat jaltannoɗi guila ñande cosɗon femme leader faade joni beele on jii changement e banggue jangde sukaɓe nde eyyi minen kam min certani wadde par ce que jangde nde c'est très large établissement ji ɗi ne keewi région ngaji ɗi ne keewi kono kala to min gari amin kaala yo yimɓeɓe janggu surtout neɗɗo so janggani ene muusi ko seeɗa serdanma e dammuwol eyyi aɗa wawi wiide komi koñaɗo kono an biyowo ka koñaɗo o yahata aɗa wawi ko mbatta ko a wawa wiide min ka koñaɗo min gara min jetto min tawa an haydara wawa donc yo yimɓeɓe janggu kadi yo yimɓeɓe jangguin c'est très important kadi wonto min garata jinnaɓe ɓe ne kolla min yesso ne jiiɗi wondude e amen hay sukaɓe ɓe kolli amen eɓe jiiɗi wondude e amen eɓe jiiɗi darodade e amen wallahi
laamu ngu kadi to min ngari fof so min kaali ko ɗum addi min eɓe keɗo min min hanki mi yehi to gouverneur nde jaami nden o wi kam ko kala ko cohluɗon ko poɗɗon wadde ngare so ɗon cohli autorisation min mami hokku on ewa ko ɗum tan kadi min mbawi wiide ko alhamdoulillahi mbawɗon wiide ko alhamdoulillahi hande komin timi ɗo ko gueɗe sosoɓe an anɓe ko ñamde tigui woni ɗo te ɗum ɗo min tawi ko onon peeni ɗum e haalama nani so tawi neɗɗo wawi ɗum ene wawi feenude ha e nder galle muɗum kañum horum ñaama ene wawi kadi wadde ɗum hayno jar commerce ni ene feena ene nawa boutique aji ene dañca hen revenu ko ganduɗa ne wawi wallitorade ɗum ɗo oɗo formation mo mbatton beele ko formation gudditiɗo beele kala jiɗɗo ɓiɗɗo murtannaji foof jiɗɗo o jeeyede oɗo formation woni debbo woni gorko mo wawi jeeyede hen walla kala jiɗɗo jeeyede hen holɗo wawi rewde haw yetto on haw wawa jeeyede ɗiɗo formation uji eyyi ko ardi fo ni femme leader pour l'égalité et justice ko ONG national Mauritanie najo fof debbo Mauritanie najo timmuɗo 18 ans joguiɗo hakkille so ari on wawi nadde hen min paltaki hay goto ko wona ɗum ko ɗum ɗo kadi c'est ouvert so min pelliti wadde tan min jeehi hamin ndendini hunde min gandi amin mbawi wadde min noddat kala mo Allah yamiri yiɗi hawri hen sa ari a waɗante kadi wona ɗon tan min kaadi kala ɓe min mbaɗani formation min ƴeewat waɗande ɗum attestation daña attestation ma taw janggo e jaam saɗa yeehi nokku goɗɗo aɗa liggo a wi aɗa wawi ɗum taw aɗa jogui kayit ma mo mbawɗa hollirde femme leader waɗaninomi formation hokki kam attestation waɗoɓe forme ɓe beele koye moɗon ɓe jeeya ko noon janggue ha paari oɗon jangguina walla on jiggoyto woɗɓe ganduɗa ko waɗɓe pâtisserie gara ene mbaɗa forme sukaɓe oɗon jooɓa ɗumen ɗo joni to min jarata ɗo min jiggoyaki hay goto oɗo koye amen jeeya kanko waɗi formé hande sukaɓe ɓe kanko woni chargé amen d' organisation présidente amen kañum e secrétaire général adjointe ko gooboɓe eyyi so goobo yonti ko kamɓe gardoto ɗum eyyi min mboɗo waɗa transformation seeɗa so nden yonti céréal e certains fruits ko wayno tomate wattude ɗum ketchup e wadde ɗum tomate concentré so nden yonti mi adda bawalam ngal kamɓe ɗiɗo ɓeɗo ɗiɗo kadi ɓe mbaɗa cabune so cabune jonti ɓe gara ɓe mbaɗa so yeehi noon hamin mbaɗi minen komin mbawi ko hamin gayni min jiiɗi wadde komin mbawa nden woni min jiggoyo min gadda ko goɗɗo wawi waɗande min mais jusque là min joɓa ɗum mais jusque là kam komin puɗɗi wadde koko minen mbaɗanta koye amen so jangde yonti kadi min komi jangguinowo chargé amen de communication so jangguinowo so min jaaɗi jangguinde kadi tableau amen nana goto e amen ara jangguina pour le moment min mbaɗata tan ko kala min cohli minen koye amen min mbaɗana koye amen so min cohloyi noon ko ganduɗa minen ngala e nder amen bawɗo wadde ɗum min jaaha min jiggoyo a haali ɗo haala goobu a haali ɗo haala fewnude cabune e pâtisserie fof wadde ko wiide formation wane yaaju o famɗani caggal nde kalɗa ha jettiɗa so tawi on galani jiggoyɗon mon fof ne andu wadde formé yimɓe weeɓani mon fof ne andi fewnude ñamde ko ngaalu mon fof ne andi dental yimɓe tan guila financement muɗum fof ko ngaalu namdi beele hande oɗon jogui partenaire uji waɗoɓe on financé walla ko onon tan jaltinte e ceeɓe gudde moon oɗon dendina oɗon mbaɗa ɗum eyyi wonde min jalti min noddi yimɓe min mbi ɗumen amin jalta mbaɗi hen juuɗe mumen kono hande kam komin mbaɗi ɗo ko kees amen min mbaɗiri eyyi saabi ɗum min jeehino ɗo laabi 3 walla 4 min jaaha lewru korka min dawnana famille ji ɗi ganduɗa juuɗe men keɓani caggal mumen guura nden min jaltinade kees amen kadi min jiggoyo yimɓe wonɓe mbaɗana min dañino ɗo hafiz Qouran ne jogui duɗal ngal ko yimɓe rofolɓe goni ɗon min jeehi présidente amen woodi to naati dañanimo defte kamilaji min gaddanimo partenaire amen goɗɗo ne wiye adesima o kañum ne addi de vivre min nawi ɗum ewa dossier ji amen noon amin dépose ɗum kono noon kam min cuwa hebde financement tan ummiɗo e laamu walla ummiɗo e institution international pawiɗo e amen so hunde yonti tan min noddodirat goto e amen fof adda ko wawi min mbaɗa hen goto moon fof adda ko mbawɗon mbaɗon hen ɗo ɗo gonɗen koye hoɗande nde mbiɗon ko siége moɗon ɓe mbawi andude beele ko hoɗande jeeyonɗon koye moon walla ko hoɗande ganduɗon oɗon luwi chaque fin du mois oɗon jooɓa eyyi hoɗande nde ɗo ko amin jogui bandi amen gorko goto ne wiye Dommonte Camara kanko o woni ko à l'étranger joni noon omo jogui oɗo nokku o ko galle makko hoore makko o wonani hen o wi min gar min mbaɗa ɗo siége haade amen wawde dañande hoore amen siége amin jettamo min jettimo no fewi ewa min ñagui noon Allah hokka min doole hamin daña siége mo min dañani koye amen taw ko minen jeeyani koye amen wadde en calmini bandiraɗo gorko o ɗon nde tawno kalma waɗi ko moƴƴi haale
yama hankandi en ngari hay seɓɓidinde yewtere nde ko ɓurno wadde hen ko solo haalama kono noon Fatima an holko ngol ma mbaynoyko walla holko cakkitoɗa haalde kadi hol message mo mbawɗa wadde lancé mo ganduɗa bandiraɓe kala joguiɗo ONG hono ni walla kala joguiɗo doole walla kala baɗirowo fi sabilillahi waw kañum ƴettude doole muɗum yantine onon e peeje mon e doole mon beele ONG oɗo mo gonɗon les femmes leaders wawa yarude yesso. eyyi dendi Allah jarama on jarama kadi machallah adimi taw mboɗo yetta somi yettima hami gayni an cuɓiɗo min wuuro ngo ne yaaji ONG ji ne keewi Allah andi badduɗo en o yo Allah yommo min ñaagui kadi yo Allah yoɓe annene mi yetti les femmes leaders fof mi yetta hen chargé de programme amen Amma Niang nde min puɗɗi nde ko kanko itti galle makko wi min gar min gona ɗon ɗon min mbaɗata batuji ɗon min mbaɗata réunion ji ɗon min mbaɗata komin mbaɗatno fof ha nde min dañi siège nde waɗi ñalawmaji ni somin mbaɗa batuji ko toon min ñallata kono galle o waɗi ɗum à notre disposition woni galle amen ha timmi ewa présidente amen ne itti galle muɗum wiyo min gar min gona hen ha Allah waɗi noon dañi hoɓɓe ha heewi min natti hejje toon min gari ɗo donc ɓeɗo fof ko yetteteɓe les femmes leaders ko rewɓe dariɓe min nodda yimɓeɓe fof combat o wona min tan wona o tan goto amen fof no jogui no wuurdi honnêtement kono somin jalti min darima tan ko yidde yo yoot yidde yo feew mo wawana hoore mum o beele heƴa hen mo wawa yoltude hujja mum o min essaye yoltande ɗum hujja muɗum ko ɗum woni ko min doganta debbo fof ne jogui ɗo gueɗal leñol fof ne jogui gueɗal mauritaninajo fof ne jogui ɗo gueɗal hay les migrants wonɓe ɗo amin darodo e mabɓe somin tine mabɓe jaam min gondane mabɓe somin tini kadi ko fewani min jahat min ƴeewa darodade e mabɓe ko ɗum woni ɗo henna Allah jarama a jarama Seydi Anne wadde woni ni en bellam no feewi arde tawde mon ɗo e ɗo ganduɗa ko ɗo tigui kawra toon e kala saaha emin mbawi andude kadi formation ji mbatton ɗi beele ko kala yontere walla ko kala lewru walla holno formation ji mon ɗi jarata eyyi ɗo joni kam min gala tan calendrier fixe amin mbaɗa hen min jahat tan ha min ganda yonti mbaɗen ɗum ɗo min mbaɗa min gala calendrier fixe par exemple formation mensuelle walla formation par quinzaine ala min jooɗoto tan min kalda min nandira hakkillaji amen gadda mbaɗen ɗum ɗo min jiilo no min mbaɗiri hamin para min puɗɗo noddude des bénéficiaires min dokkodira rendez-vous min gara min mbaɗa ewa so goto e amen foof to kettuɗa ɗo presque ko flambeau jogui kala e amen tinɗo to foti darede a noddat tan ɗon e ɗon min noddodira dawoɓe ɓe so tawi goni ko bureau ɓe dawani ɓe jaaha hirdoyeyiɓe ɓe so gonani disponible wonɓe galle ɓe jaaha ko une équipe au moins de 10 personnes ko yimɓe dariɓe jamma e ñalawma heure fof momin nodda amin noto alhamdoulillahi rabbil alamina Allah kadi c'est des femmes braves chapeau bas aux femmes leaders machallah sappo ba o femme leader wadde noon ko weltanare en no feewi ko wiide kadi yeeɓiyankoɓe Piindi yeeɓiyankoɓe debbo Africa ko ni tan tawde mbimi debbo Africa moi je suis féministe je suis sans crise kala ɗo mbawmi yaade mami yiilo rewɓe dariɓe mi wawa wallodirde mumen beele mi peeña ko mbaɗi ko nde tawno mon foof ne andi hay sinno ko avion neɗɗo feeni so tawi waɗani ɗum médiatisé ha yimɓe mbawi andude wawata andude ko feeni ko holko woni wadde hunde kala ko yiyani yooɗi yo yañe so tawi yaññama waɗɓe ɓe mbaɗe félicité mbaɗe encouragé heddiɓe kadi jooɗinoɓe mbaɗani haydara ɓe beele ɓen no dokka ɗumen courage beele janggo kañumne en mbawa yabbude pele ɓen beele en mbawa wadde kañumne ko waɗɓe mbaɗi ko wadde noon ko wadde moon encouragé e weltanade moɗon e jarnade on e wiide bandiraɓe ɓe noon Allah jarama on jarama kala ko feewi e jonde nde walla e darde nde walla e yewtere nde ɗum guila e fuɗɗorde ha e ɗo keɓɗen ɗo ko Allah subahanahu wa taala kala kadi ko ngakki hen e jonde nde ko e meɗen kono wonani ko ɓurani meɗen kewɗen wini jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duuma man Allah jarama on jarama on jiiɗo noon sosoɓe an ɓe no mbaɗirta déguisé ɗum kam mbaɗa andi ko kamɓe jeeyi ɗum min ɗaldiɓe ɗum minen jajaɓe min ñamata jaam Allah jarama on jarama Hayo